famde dow di muɗum no hannirta ni. Kono noon kam ko yettude dental ngal e weltanade e mbaga a yawtatimen Allah mo jeeta. En beltima no fewi caggal nde jomiraɗo mewnani en hattan wawde nattude e artude e weeyo ngo yiide kadi ɓeeɗo jeese ɗe ngannduɗa ko ɓiɓɓe fulɓe kadi fullaɓe lamɗam aroɓe kadi mo ni kala ne adda ballal muɗum e yiyande muɗum e darde ɓamtare leñol e darde kadi nde ngannduɗa ko duncude leñol kadi ha yaara yeeso. Ɗum ɗon noon so tawi Allah newnani kam artude mi jokkodira e moɗon ko wel param tan nde jettintomi banndiraɓe. Ɗum noon baccon haqqe e wasdirnadde e lowdi ndi tigi rigui musidɗo bago nene Allah jarama a jarama mi rutta konngole moɗon. ko noon tigue mawɗo hanndima ndiyaji Allah jarama jarama ala hakkima aɓe hen noon saabu yewtere nde mataw ko wayi musidɓe men baɗi men ceernon Oumar Ndong en wasde tegno ñagen soɓe jewti hen ma anndu tigi hol mbaɗi yewtere nde. Ɗum noon en heɗon fodanade hono mawɗo Oumar Ndongo joni ñam waɗa ha tonto konko. Ɗum noon baba Oumar Ndongo sa yettini wima jamtire ma e hani ɓuri ko anna ni yewtere nde ane cukki hen miji ma no fewde sabu machallah ane gendi ko woni gotoon. Ɗum noon jamtini baba ma ndongo jamtini baba ma ndongo allo salamu aleykum. Allo salamu aleykum Babou Oumar Ndong. Ɗum noon masabu Babou Oumar Ndong heɓaki en jaha toon to ceerno Jemba Ndiaye so tawi am koye si ma gawɗono on kalanto ana so tawi weyngo inalaji nde tawno marché yo Allah suret ga weyngo yimɓiso weyngo welaji ga wigoo welaji so tawi inalaji on kalanto noon so tawi kadi labaji on kalanto min bindol lesɗo ngam min mbawa famde gilalaw. Ɗum noon mawɗo Jemba Ndiaye saɗa hetti ɗi mbima jaɓi yi mawɗo Jemba Ndiaye. Ɗum noon mataw musidɓe keɓi ndaye ɗum noon eɗen ñaago kadi bandiraɓe bandiraɓe senniɓe ɓoggol he to e bangue goɗɗo bandiraɓe senniɓe ɓoggol he e bangue goɗɗo kala hen siɓe adduni hen miji ɓuɓɓe yimɓata fonngol no gowɗen wadde kala e saa mi windat ko ɗum gam mbawen ɗum jaɓɓade nde tawno eɗen kadi won wonɓe toon e ceɗaɓe e kusindira hen te kadi bandiraɓe kala ɗen cukki hen miijoji mumen tigi ha no haalinni. Ɗum noon gasɓen yaade to nene men Hawwa Dabo ma nene Hawwa Dabo so tawi ako kesi hay soko salminama eɗen cukki caggaɓe to haali men ɓe koye tane welde. Ɗum noon nene Hawwa Dabo ɗumbima jardiri seydi Dabo nene Hawwa Dabo ɗumnoon ae Hawwa Dabo en jaao wallahi mi salminima seydi Ba mayo kiri no kewi mbiɗi yanno tamo ma tan eɗen musodira aljuma jaji salminima de en mbayrodiri hande min mbayri yiidema no kewi e diŋiral meɗen he. Ɗum noon mi salminima mi salmini ceerno Yaya Alpha Dia mi salmini wondiɓe foof yewtere nde ɗe ne waɗi fayida min hamɓe ne manki labde ga ene seeɗa tan mi annda koye an woni mi annda ko miɗi manka nande ko haalte ko no fewi nane kam ne laamno hono joni laabani no fewi. Noon mi salmini on tan mi salmini bandiraɓe fof joni mi continuay heɗaɗe a laabi nana toɓɓere nde inchallah o ba salminima salmini wonɓe jarama seydi Dabo en jetti en beltinima nene men Hawwa Dabo mbo cuuɗi men bangue lobani gode toon to leydi Fowa joni noon jani toon to musidɗo ko seydi Dia Dia seydi yirel musidɗo men Dia seydi yirel so tawi ambo hetti mbiyen mo jamdiyeno seydi Dia jamdi seydi Dia bisimillama akoyngo ko ne ko continue
Allô? bandiraɓe heɗotoɓe radio Kokoriko International woni moon haaloɓe toon ɓe sikkoto conférence to tinnoɗe ko kalaton ko fof ko ga yaltata tinnoɗe uste ko kalaton ko jafoɗon eyyi ɗum ɗo noon a jarama mi rokkitima Babo nene en tout cas ene laaɓi heddi tan noon ɗo gonɗon ɗo way kono koko uddini ne waɗi olel seeɗa kono noon ene laaɓi ene laaɓi ga no fewi emin mbima noon bisimillama radio Kokoriko International ɗum noon allah jarama jaramseydi dia eɗen jaare e wakku capanɗa e joyi duttuɗen to fuddiɗo men kalanoɗo joni jaseydo jom e leñol ngol woni ko koɗgol gallal ngol hoɗani koɗgol leñol ala balla micro wonde ay makina iri tan wo armi ɗum are a ɓornotako ko jiɗɗa yakka to jiɗɗa ar ani jiɗɗa leñu koye colonisé tan woni ɗum ɗon yeeso kadi ko fate ɗemngal leñol so waasi bedde waasi jeere o ko ɗemngal mum yahata ko tampin koyemum ɗemngal janngede tan haade ɗon ina fambiri ɗemngal ɗemngal iɗi fof haale e beddaji haale e nder jeere haale e jitigaji aroɓe sodde ɓe nana to haalete ko jeeyowo nanndira e wuro fuɗɗu mbi ko wuro waylata garɗo wona garɗo waylata wuro kono fuuta so joojum hay jom bitigel so are wuro ko kañum waylata wuro no wooruno walla mbinda winde e galle wayra galle wayla galle no wooruno ɗum ko yawade hoore mum famɗinde hoore muɗum gonga yurmatake yimɓeɓe ina gonde ñaw ñaw ono boni no fewi ko farnorade ko jeeya hande oɗo ñalawma hande e nder afrique meɗen oɗo woddiɓe meɗen ɓe foɗen ɗumen ne jii kala ɓurgal ɓe jiiɗi ɓe ɓorno kewe adduna he foof ɓe ɓorno ɗum ɗon noon yimɓeɓe ne foti tinnade ko jahata to e nder capital uji meɗen ɗi nde tawno enen ɗemngal ngal no jogui caɗele joguiɗen ken ɗannotoɓe en ngala capital to ɗannete yimɓeɓe ina gara hen nana pular joni wayno kayeheji kala teɓɓitiɗo ha saame nder kayeheji hande hay gananaɓe ñootoɓe ɗon paɗe ɓe e safalɓe wonɓe ɗon ɓe foof ala sagoɓe kala pular kamɓe foofɓe nana pular heddino en ƴefti hen fayi ko ene no a soote hen Dakar en koto ɗemngal meɗen maayi toon kalen ngal e beddaji e jiɗereji hoɗum wurnata ɗemngal kadi wurnata ɗemngal ko rewɓe sukaɓe so woni noon debbo ibte fuuta yettine toon no farnoro hankkadi kino wolof en ɓikkon haalda e mumen ɗum ɗon hennen ɗum ɗo ko famɗinde hoore muɗum galle kam kala to gonɗa hayso nder peken gonɗa siin ɓiɓɓe ma kam aɗa foti haaldude e mumen ɗemngal kono hay wona jibinde ladde artere ɓikkon wiya kon ɗo nanta pula ɗum kani hersini ɗum hay goto ñoƴƴanim hay goto forçanim ko an haalani ɓiɓɓe ma ɗemngal jananal ngal ma goppuga woppuɗa an jibinaɗo fuuta o adda ma e ladde a nani français ikkiɗore jibinaɓe pariɓe ɓeɗo hay jaranaɗo haalda mumen adi français ñawɗo kalata an ɓeno hay nanata ɗum ɗon tagui yimɓeɓe ko ma tin noon fewi e ɗemɗe e ɗemngal he ɗemngal ngal wuura e beddaji ngal wuura e jeereji ko ɗum ɗo jogoto ngal ngal wawa fotude wonta allah jarama on jarama noon heɗaki haala ka gila fuddi to joni tan ko kawru men ko fuddi men famde seeɗa ɗum noon allah jarama jarama musidɗo nanama paama teskama a lesnam kadi no fewi nde tawnoma machallah
Your team, you get a lot, you need to hang him up, you get a lot, you need to get the ground.
I'm proud of you. Point and I'm proud of you. You don't get the bamboo. You know, like make a lot of points. You have our new sound.